pelle ɗe ngalda e laamu ONG ngaji e wi maɓɓe ɓe ɗanniɓe ko e maayo méditerranée ngo woni ko laana maɓɓe yooli keñen ɓe fota temedere e joyonno rewɓe ko tawano e makka kañum e worɓe hewɓe kañum e sukaɓe fammarɓe nantini ɗe pelle e kolliti ka laana joguino ko yimɓe temeɗe ko e Libi immori fewde Europe. basi hakkunde Israel Amerique fewde e Iran ana jokki hande Israel waɗi piyanɗe to Iran misilaji maɓɓe cami e nokku jipporɗo laaɗe gonɗo e worgo hirnange leydi ndi e on saha bombuji Israel ɗe laatike sababu mayde yimɓe jeegonno to Liban. Iran e banggue muɗum no weddike misilaji e Israel ñalorma o e wi fabititoɓe Israel ko fotta yimɓe nayonno mbarmi goto e maɓɓe heeɓi barmeje nawɗe samugol misil Iran to Haifa. Horejo Amerique Donald Trump ana jokki hulɓinde fa hande kulɓinoje muɗum fewde e Iran e darnude o basi e jaɓude kawral hakkunde maɓɓe hunde ko horeɓe Tehran nantini ana landini jaɓade ɗe piyanɗe Amerique foɗi waɗude e ɗe balɗe sahande ɗe piyanɗe godi waɗude alam hande e falne Moyen-Orient Pape Léon 14 kañum waɗi juldere muɗum arande pakka e hawrude timmoɗe lewru korka chrétien e kongi makko hande Pape Léon 14 noddi darnugol ɗi fitinaji e nder adunar ndu tenti to Moyen-Orient keɗoɗen. yo jogiiɓe kaɓorde ɗe joƴƴin kaɓorde mumen yo jogiiɓe doole wawde haɓede ɓe cuɓo jam ala wona jam baɗeteɗo alay sago kono ko ma yewtide wona kadi jogade doole wawde hollude goɗɗo o kono ko ɓattademo e yewtidde makko. Pape Léon 14 noddi basiji gonɗi e nder Afrique ɗi woni ko daro tenti to Soudan kañum e kuliyankako goduɗo e leyɗe Sahel ɗo Sénégal ɗo e seeɗan kawrital mangal ko noddira sippiro waɗan hakkunde modulo e Sathies ngo sippiro ko kawrital mangal domagal sannen e nder Sénégal en keɓan faamu ko fati e nde ngal kawrital mangal coftal ɓalli e yewtere nde Oumar Sow waɗata e coftal ɓalli meɗen kanko e hoɓɓe makko mi salminima Oumar Sow. Coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama he onon rewdiɓe min e médiaji meɗen rendo bisimilla moɗon coftal ɓalli meɗen e nde alettare hande ko toɓɓe ɗiɗi dipputen sogeno haaji ma en kal tawo e folotirwi nder yankewo fiiji ballon ngo dowlaji dendude Amérique Mexique e Canada juɓɓinta tugui 11 lewru jeego ɓuuru ha 14 lewru jeeɗo ɓuuru ujune ɗiɗi e nogas e jeegom andama kippuji 49 taw toriteɗi ɗi hen kippuji 10 ko africayankoji tawti enen gandi ɗum ko caggal nde RD Congo fooli Jamaïque ñande talatare faltine nde ndi tawti kippuji e 9 ɗi lawol mumen darinoɗi ma en gartu hen tedduɓe toɓɓere meɗen ɗimmeri no Minata Diallo haaldiri ɗum joni ni en kalat e sippiruɗo e Sénégal e oɗo saaha mbo kaleten jaggodiral mawgal neni heble hakkude modulo mo ganduɗa eɗen mbawi widemo ni ko kanko woni lamɗo sippiro e nder leydi ndi saabu ko kanko jogui ray roi des arènes hakkude makko e Sathies mbo Guédiawaye suko jaɓanaɗo kono kadi e ko waɗata ko ma en jokkodiri en luttodiraɗo men toon Ibrahima Niang jahanɗo en toon tedduɓe ko ni woni mbadi yewtere meɗen hande bisimilla moon. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama bisimilla moon e yewtere meɗen nde ɗum noon no wowirni e kala yontere en jeewa keɗen gondi e yaadiɓe men ɗo banggam ñamuɗo Dieynaba Oumar Sow mi salminima Dieynaba. mi salmitima Oumar Mamadou Sow en calmini dendagal heɗotoɓe daaro e men kala ko noon Harouna Deme ɗo banggam nano mi salminima ceerno Harouna. mboɗo salmitoma ceerno Oumar eɗen calmina kala heɗitiɓe en ko noon ƴeewen so tawi yeroma ngara ene ɓoggol ngol ha toon to Paris la France yeroma ngara jaam ñalle ma. no mbaɗɗa seydi Sow mi salminima mi juurimama mi salmini ɓe gonnuɗa studio ɓe foof e kettoɓe RFI fof ko noon e yero sikki ala aniya salmitama ɗum noon tedduɓi no mbiruɗen ni hannde ɓurati yajje yewtere men
koko fati e sippiro kono hadi ɗum en kalat tan hunde e ha joni alhaali coftal ɓalli nde tawno eɗen gandi e balɗe paltiɗi ɗe kawre mawɗi pattam lamiji kawre timminannoɗi ɗi kippuji jahoji mbiyan e folotire winderiyankewo fiji ballon ɗen kawre fof mbaɗi hani limore nde timmi andama kippuji 47 jahoji gulet e nden limore e gon folotire winderiyankewo fiji ballon wattego hakkude Mexique dowlaji tendude Amérique kam e Canada. Sen kertorima Afrique noon eɗen gandi RD Congo ko kay ina wayno timmitini limore kippuji Afrique sappo jahoji hewɓe cikkino ene gasa taw ko jeenayo heɓnoɓe lawol mumen ɓe tan jahata kono RD Congo laatima ko jahowo caggal nde fooli Jamaïque ko ñande talata wonno mbiyen e kawral maɓɓe mi ngal ganduɗa weeɓan hay saaha goto ɗum woni kadi feeto mawgo Dieynaba ɗum woni kadi kawral tarikiyankewal nde tawno duuɓi 52 RD Congo jooɗi haade muɗum ruttitade e ngo folotire ngo ɓe mbayri e guila eɗen kitale ɗe kalɗen Dieynaba tigi ko feeto mawgo kadi ko tarik kadi ko weltare mawde wonande RD Congo kadi ko Afrique foof saabu so woni ko sappo jahani toon Afrique ko hunde nde ganduɗa ko ɓeydare sa yerodiri ɗum e ko ɓenni ko kadi ɗum ɗo hayso woni pottital ngal wonano ko weeɓe mabɓe ene soynano kam hayso woni football awa haalde guila to yettaki taw saabu RDC to rewi ɗo hay goto sikkano nde ɓe ɓenni Cameroun ha paari hay goto sikkano mo ɓenno Nigéria min jaggunom Nigéria ne wawi joɗɗindeɓe kono nde haaɓe ɓenni tan hoolare ne jogano e mabɓe toɓe jano to ko ñande pottital ngal ni nde yeehi ha woɗɗo nde puɗɗima hulde seeɗa saabu mi yi Jamaïque ko ganduɗa kadi mi sikkano matama ardirno kamɓene ɓe jinno windude tarike Jamaïque ne jinno windude tarik saabu kamɓe ni ko ɓurɗo wiyede mabɓe gona leydi fukkoyguel e ko nandi hen wadde soɓe gari tan kamɓe kadi reggae boy mbite elle ko reggae boy ɓe mbiyete kamɓe ko jimri ɓuuri toon lollude e gamri kame fimmi ñanen koɓe kolliri ko kam ko hunde mawde wadde ɗum ɗo ko tarih mawɗo wonande Congo kono kadi Afrique foof mo ganduɗa wonni ɗum ɓeydare hikka eɗen coyni tan saɓora woni ɓeydare limore nde timmi ko kippuji sappo ko laaɗi kay Afrique nawata c'était délégation muɗum toon to mondial Harouna Gaga golle ɗe RD Congo waɗi ɓeɓe Afrique nawi eɗen gandi ko kippuji pattam lamiji siftinde ko Afrique du Sud Algérie Cap Vert Côte d'Ivoire Égypte Ghana Maroc RD Congo Sénégal kame Tunisie kippuji ɗi hayso tawi Nigéria kame Cameroun ngala hen ko wawɓe lomtade dongre nde tigui goni yahnoɓe Afrique Harouna eɗen mbawi wiride noon en mbawi jaggude wonde yaaɓe ɓe foof ko kaɓa ha keeɓi ko jii nawiru men a wawi wiide goto e mabɓe yeehi no fotiri nan yarude sa jetti hande Cap Vert Cameroun yaltini ɗum noon holliri darde tinde Afrique du Sud yaltini ko Nigéria kamɓe ɗiɗo limda e mawɓe fadanoɓe ɓe garani ɗum noon araɓe ɓe so tawi gari wonnan darde ne daari RDC hande sa yi no wawno yaade direct taw rewani hayde rewani ɗo kono bonnani ɗum ko wondunode e Sénégal yetti ene maɓe hayɓe toon hawri holliri tan wonde no wiyano guila nde waɗi ni e yewtere waɗino ɗo mbiɗen noon Sénégal kuuɓal wonnongal mboɗo sikki ɓurno musde e guuɓe he e banggue favoriji ɗi ne wirete en kono yalti holliri en hoore mum hande ne so Congo RDC benni hollitu tan wonde darde ɓe daari nde te ɓe jogui fettoɓe ɓe ganduɗa hande e Afrique saɗa lima ɓurɓe wawde e Afrique no mbatta foof ma jeynuɓe hen ɗum noon rokkiɓe koɓe dañi hande o rokkiɓe koɓe dañi ko Yero Mangara yiiɓi kawri ɗe barage uji ɗi guila e heddi ko e windere nde en jiini yaari kono gaga Afrique RD Congo timmitini limore nde sappo Allah waɗi limore nde telata nde tawno ko jeenayi ɗaminano sappo ɓen jahanata Afrique e nden dongri aɗa sikki ma wot ko artira walla ma wot ko heɓa toon ko heɓa ko artira mi anda kono mbeɗe andi kam ni eɗen jogui équipe aji tati Afrique so ɓe tinnima aɓe mbawi yaltude aɓe mbawi yettade quart de finale woni Maroc Sénégal et Algérie heddiɓe ɓe RDC aɓe mbawi yaltude 8e de finale ɓade poule mabɓe aɗa wawi wiide Portugal wawiɓe aɗa wawi wiide Colombie wawiɓe walla kamɓe potata doole mais ko heddi ko so ɓe gañima match goto ɓe keeɓi poŋuji tati ɓe ɓennat aɗa andi avant no ɓe mbaɗi réforme no ɓe mbayli fof ɓe mbi joni ko équipe aji 49 jahata wiyano Afrique heeɓi ko 9 e feccere ɓaade ɓe annduno kam sa wi 9 e feccere ko sappo tan sen jalti enen mbawi heddiɓe hollirama RDC oɗon match wawno Jamaïque gañima mbettere ɗe yimɓeɓe keeɓi e barrage uji ɗi tan woni ko Italie jooɗi ko ɗum kadi ko haala mawko ete kadi no ko kippu padinoɗo no feewi woɓɓe kadi e mawɓe mbaɗono
o pijowo Dieynabou Sow to FC Barcelone Lewandowski mbo yimɓe hewɓe jiɗanno kadi fiji mondial mu battendiɗo ɗum wattidaki laatade kono en jahat joni keɗeɗen e hettiyankoɓe men ɓe kamɓene ene maɓɓe nden yewtere nde ɓe gaddini yiyandi maɓɓe e alhaali o keɗeɗen ɓe garten. en mbi bravo Congo caggal de jooɗi duuɓi 52 waɗani qualifié coupe du monde o fi Jamaica regeman en caggal ɗum Afrique ɓi équipe aji sappo gonga noon hikko si renaki ma won spécial heɗen toro hay équipe aji Afrique ɗiɗi kawra demi final daka hay woda jottiɗo ta final heɗen nangi favori e Afrique ɗo bawɗo woɗɗo e coupe du monde Sénégal ka hen tawa e waktu ombo tolniɗen sikki foof ala hen bo to équipe aji Maghreb to noon bon heɗen mbawi e Maroc kam mbawi wiide ɓe darno koyɗe sibu ɗum goto kala équipe moƴƴo ene fadi ɗum e diɗɗal muɗum par ce que en koki yeru Afrique du Sud Mexique ene fadi ɓe Maroc Brésil ene fadi ɗum Côte d'Ivoire Allemagne ene fadi ɗum Tunisie Pays-Bas ene fadi ɗum Égypte Belgique ene fadi ɗum Cap Vert Espagne ene fadi ɗum Sénégal France ene fadi ɗum Algérie Argentine ene fadi ɗum Ghana Angleterre ene fadi ɗum RD Congo Portugal ene fadi ɗum. Oumar Guissé to Mozambique koɓe fadaɓe o limti hen kippu Afrique fo ngaari kokkoldi kala haldi nde wondi e nder ha joni diɗɗal muɗum kono ina wayna yakari ni joga hen no o mbiruɗen ni ɗum noon tedduɓe ko ɗum tan mbawden haaldi e nden ɗon toɓɓere alhaali folotiro ngo sikki ala kalaten koye alhaali sippiro en kaali ɗum e gardini ndi woni lambe ɗo e leydi Sénégal ala no mbatten so wona joni en jahat toon to arène national to dingiral sippiro ɗo e nder leydi Sénégal to tawiten Ibrahima Niang o haalan men e haali ngal ɗo kawral hakkude Modou Lo e Sa Thiès. Ibrahima Niang mi salminima. Omar Mamadou Sow mi salmitimama mi salmini hoddiɓe ma e wondiɓe ma. Ewa Ibrahima Niang ko toon to Pikine gonɗa to arène national ciftinen bandiraɓe ɓe handi ko kawral mawgal hakkude Modou Lo mo mbawɗen wiide lamɗo sippiro nde tawno ko kanko woni roi des arènes e mo ganduɗa ko Sa Thiès sen tongi tan bandiraɓe ɓe ɓuuri famde Modou Lo ko kawri nogas e jeeɗiɗi fiji guila ɓaŋi sippirede polguji nogas e tati foola laabi tati hen kawral gotal o telda. Sa Thiès ko suku mbo jaɓota yaware miñum Balla Gaye gonnoɗo roi des arènes bab maɓɓe ko cipiriteɗo wonno eɗen gandi kankone kawri 19 ɗe hen 16 ko polɗoɗi ko tati o foola e oɗo saaha haɗani toon Ibrahima Niang kalnamin ko jiiɗa e dingiral ngal beele mbiruji ɗiɗi ɗi naati dingiral ngal elno alhaali o yaari. eyyi Mamadou Omar Sow andu tan Modou Lo lorlirɗo harañ Lo moni foof noon ne andimo koɗɗo to leegal ngal Parcelles Assainies nana ɗo e dinguiral ngal kanko noon o yettima sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi e nder dinguiral ngal nonne kadi oɗo mo ganduɗa ko miñum Balla Gaye numéro 2 gonnoɗo kadi roi des arènes woni Sa Thiès. Modou Lo noon hande yetti également e hewɓe moɓe yaadi ɓorni ko comci daneji ɗum noon andu tan o yaadi e hohoɓe mawɓe sereraɓe ɗum kadi yimɓeɓe jiiɗum nde o natta nde noon ala ko sakkaka e nder dingiral ngal ɓe gaddi baleji ɓe gaddi hunde foof ɓe totti ɗum yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe hongata bawɗi ɓe tottiɓe kono haade mabɓe nadde noon won sipporo waɗnoɗo hakkude nde sipporo mo ganduɗa noon yaadani e gobbe hakkude sippiroɓe Sénégal naaɓe Gambie naaɓe Niger naaɓe e Côte d'Ivoire naaɓe ni ne kaldaten won mboroji sippiraɓe ha paari kono Modou Lo e hoore mum foti wadde fina tawa mum ɗo e dinguiral ngal andu tan ko Sa Thiès kadi nanɗo kanko tamit o hollili deere guila nde o ari omo tan luɓɓini e to woni to omo yuppe ndiyam kono dal dille makko heewani no heewani no hiwirtuno ni woni tan holi on kanko Sa Thiès mbiɗa ko dille ɗe kewani o mbiyomi seeɗa dille ɗe kewani hannde tawi noon Harouna Déme weltoto de Harouna nen ɗo jooɗi tawi noon o weltoto mais andu tan hannde ko sippiro mawgo dinguiral ngal heewi debbo yimɓeɓe gaari e keewal ngam noon dusde Sa Thiès walla Modou Lo noon ene anda no fewi saabu noon ɗo e dinguiral ngal
wayrani ɗo wayrani ɗo ko yimɓe ɓe fof nangiri mo woni tan men siftoro Ama Baldé Boy Niang Ibrahima Niang e keddoɗa e ɓoggol ngol mbasa yaltidima mi arte maɗo joni ko yero Mangara idortomi yero an gonɗo toon to Paris la France eɗen gandi kawral ngal ko mawgal musidɓe men janiyankoɓe ɓe Canal Plus no kollirgal e oɗo saaha nde tawno ɓe gari ɓe nanni e juuɗe mabɓe ha e radio ji winderiyankoji goɗɗi yero no jaɓɓori ɗon ngal toon e holno jiruɗa hannde ngal ɗo kawral ngal ganduɗa ko combat royal so tawi Sa Thiés fooli tete ray o e juuɗe Modou Lo. aɗa andi so tawi gonɗa ka sénégalais aɗa woni caggal leydi aɗa farnoro ɗum ɗo ko woni ñeñƴal mon ko woni gandal mon ko woni culture mon yaltine fof aduna fof ne yeeɓa men e télé mawɗo ɓe ngara ɓe cooda ɓe mbiya ndaare ko ɗum ɗo woni culture Sénégal min hannde min Sénégal mbeɗe farnoro ɗum en ɓurnoon en foti noon ɓeydude no ɓeydiri ten woni sen jeeyi école de lutte ɗi ɓe mbaɗa feere ɓe janngina ɓe farayse ɓaade hannde so tawi ko ma kaala jolfe waajo ara wiya ne firta ɗum e français ne teddi so tawi ka malien a famata so tawi ka ivoirien a famata so tawi ka français a famata mbaɗen feere haa no jeeyirɗen ɗum ɗo min kalanomo hannde mbeɗe welti no feewi kala gañiɗo no moƴƴi min komi beltiɗo eywa kala gañiɗo no moƴƴi Haruna an maɗa wona noon mbiɗa an jiɗɗa yoppolgo ngu yaro banggue Haruna de no jiruɗa sport tan wiyete tan nawra Sénégal yeeso fof yimɓe fof beltanto Sénégal no haaldini ho noon aɗa siftoro duuɓi nan caggal baɗo gow comédien ivoirien arino ɗo wi Sénégal naɓe no mbawi no feewi ko wayno comédie théâtre way noon kono bonnaniɓe hoɓe nanani farese ɓe kalta français yimɓe hewɓe mettini mbi omo yennaɓe o yennani gollo ha guiɓe saɗa won gode sal liggo hen wat feere jangga ganda ay hande sa ƴetti pettoɓaɗo no Sadio Mané ni sono haala anglais hande a weltoto sabu ɓuuri nande anglais ko français janggude noon addi ɗum hay sinno wona hamma liggey ma so fawima won gueɗe jaɓru tan no mbatta ha woda dañda hen wona noon hono usta e demde men haydara saabu kamɓe fof ɓe kaala wolof sa yi lambo canal waɗi canal mo ganduɗa français haalte toon ɓe yimɓe fof aduna fof nana kono won loggani Sénégal naɓe banggue wolof o tawa no waɗi hen Sénégal naɓe jeewira toon so jiiɗi tawa wolof haalte toon ko noon Dieynaba ngal ɗo ko o combat na mbiyen ngal ɗo kawral no jiruɗa ngal eɗen gandi Allah haali o weeɓata ete ɓoytaɓe daro weeɓata wonta hunde weɓde saabu eɗen gandi hawruɓe ɗiɗo ɓe foof ko ganduɗa ko dariɓe sa ƴetti Modou Lo hannde kañum woni no mbiɗa ni kañum woni lamɗo sippiro e nder leydi Sénégal o jaɓanama ɗum Arona en jaɓanama ɗum oɗo sahani saabu kadi o waɗi ɗum so wona tan o jogaki ko wiyete ko couronne tan o wondi hen kono guinde hen omono sippire o liiɓi mawɓe o liiɓi ko wayno sitta en e ko nandi hen Pikine kam o naati kala ko wiyete ko suuku kam tampinannoɗo suko tampinanimo wadde noon oɗo sahani woni ɗum ɗo ko heptude ɗum sa ƴeewi o mo ganduɗa kañum woni Sa Thiés kañum ne ko sippira ko ƴiƴam mum tawte guilay tanum bamum hani e mawni komo ganduɗa ko kañum susnimo mo ganduɗa kañum liiɓi Modou Lo laabi ɗiɗi oɗon kañum ne so kanko miñiraɗo so ari gam sippirde Modou Lo hoolare no wawi jagede oɗon banggue wadde noon pottal ngal ganduɗa hayso woni min jaggum ko Modou Lo ko tubak wiyata ko favori kañum woni favori kono wonta hunde weɓde saabu Sa Thiés ari hebde couronne o Modou Lo kañum yiiɗi ko jaggude couronne muɗum eywa haadi men ruttade joni toon to arène national en jahat Saran Doumbia keɗoɗen ɓeɓe ganduɗa ko hettiyankoɓe men kamɓe ne woodi miijoji mabɓe ɗe ɓe gaddi e ngal ɗo kawral jehen garten RFI coftal ɓalle on calminama on juurama calmini heeɗiyankoɓe coftal ɓalle kuuɓal hakkude Modou Lo e Sa Thiés combat mo gandanɗa hoorema ko combat mawɗo combat pattam lamo kono enen kam heɗen nanggui nder temedere fof capanɗe jeenayyi ɗe ko Modou Lo woni liɓowo par ce que tawi ko gonga ɗo Modou Lo rewi ha yetti ɗo yetti Sa Thiés rewani ɗon haysi woni noon Sa Thiés kadi ko ɓiɗɗo mbir tawa kadi homo jogui mawɗo mum hono Balla Gaye kono pamen Modou Lo kam presque hono ɗeɗo ñalaɗe homo hen wawi wat golle pattam lame kam Modou Lo haysi woni noon lambu kam a wonat ruwa haɓo e caama kono o waktu mo tulniɗen enen kam woni favori men ko Modou Lo nandi kadi oro combat kam e stade o heewat sabu ɗum Sénégal laawi ne paɗi oro combat kono ittude roi des arènes e junngo Modou Lo kam ko wonde tinde eyyi kono Sa Thiés kam eɗen gandi ko suuha eyyi foof kam ene wawi heɓede e nder coftal ɓalli Franco kam gona omon daari omo faadi eyyi so tawi Sa Thiés heeɓi roi des arènes ɗum kam en ɗaminama woddo e Franco
kadi franka ne wawi heftirde juuɗe mum enen ko noon jiwrɗe. ko noon ɗo jofniri ɗo kanko mo ganduɗa ko Oumar Guissé so tawi Sa Thiés fooli ma kawral dara hakkude muɗum e franc mo ganduɗa ko gondijo modulo oni kay mbo wi so tawi ɗum waɗi sikki ala on ma ɓamoy ray o en duttotton to dingral ngal Ibrahima Niang haɗane ɓoggol ngol ha joni e oɗo saaha holɗoɓe jarata haalinane ɓe ɓufto diƴƴi mabɓe ɗum woni ayaji ɗi moni kala e ko ceerno mo yamirta ɗum yo wat e yakorde hen polgu kono to batte ha joni e koɓe kewi wadde haade mabɓe sippirede gamri ndi e ko nandi hen bakkade nde e holno ɗum yaari e oɗo saaha ete arɓe wambude ɓe kadi eɗen gandi saaha kala ina yiye caɗele mbaɗa kono bel deƴƴere ina toon e noɓe goori kamɓe ɓe jinggoɓe na mbiyen supportere ɓe mabɓe ɓe. caggal nde modulo rokka minute aji 15 ngam noon waɗa dille makko fina tawa makko caggal modulo ko Sa Thiés woni e heblade ngam noon kankone kadi o heɓa minute aji 15 ngam noon wadde fina tawa makko e dille makko ɗo e dingiral ngal yardiɓe noon modulo e yardiɓe Sa Thiés hande noon koɓe ceernaɓe ɓeɗo noon hettiri koto Bamule to woni yaadiɓe modulo heddiɓe noon sa faami tan sa ari e dingiral ngal jungo ma nano ko caggal Pikine Guédiawaye toon yaadiɓe Sa Thiés kettiri noon ni kadi ɓe mbaɗiri ngam noon modulo e Sa Thiés wasa yindirde wasa ni mewodirde ha combat o yonta ɗo noon enen mbawi wiide deere nan ɗo jam nan ɗo sabu noon policier ɓe e gendarme ɓe ɓe kewi ɗo tep ngam noon kisal ngal wawa renede no hannirta ni. Ibrahima Niang mami artema joni ha joni keddoɗa Harouna ngal ɗo kawral gaga tan sippiro poɓni e poɗodiri hakkude mabɓe hen bawɗo folde fo kono en kalinani e mbadidi ngal ɗo kawral jogui mbadi winderiyankori na mbiyen africankori hikka ko ɗum wawi rokkude Sénégal haalinani e fayida gonɗo yimɓeɓe jangga ɗemɗe ko nandi hen kono eto batti ɗo o sippiro yiyete eɗen gandi sippiro gon wondi e piggal Sénégal ina feewi e goɗɗum woni fijoji ko ɗum wawi hande addande leydi ndi to batti pinal. aɗa andi sa ƴetti fatgal pettugol bal pour ɓe jogade he jopte e nder leydi ham hande fet waɗoɓe lamba kamɓe mbir lambaji udditol ngol woni lamba no waɗa e leyɗele Afrique kewɗe kono wonani piggal ham waɗi tan ha Sénégal sa yi heddiɓe gaari jiiɗum no mbawi kañumen ne udditoro noon saabu Sénégal nani lamba pigol to Gambie Mauritanie ne waɗa seeɗa kono ham Gambie ɓuuri yarude yeeso caggal Sénégal no wawi uddito ɓaafe kodde saabu ɓe gaddi umiɓe Côte d'Ivoire hande cippirama kono cippirogol ngal ala piggal umiɓe Niger walla Nigéria kañumen fof no mbawi ɗum te doole ma namdi yo no mbawi ɗum no wawi janggo e jaam leyɗele Afrique CEDEAO koɓe mbiyatato hen tolak tournoi de lutte ma CEDEAO wono woodi ha banggue aada tan watteno no wawi wonde kaalisa heewi télévision ji mawde wonde aduna ngari naati hen nanni hen jawdi uddite nden leyde kañumen ne mbatta wadde no Sénégal wattani saabu ko industrie sportive yimɓe gone darnude ko wiite wonde kon nanna leydi he kaalis nanna e sport he kaalis naworo ɗum yeeso ɗum noon wona Sénégal tan foti wawde yaade on banggue leyɗele taaride Sénégal de no potif kañumen ne naata hen jeeye hen kala hono dañi hen no fati e dañal jeeye hen kañumen ne ko noon Harouna en duttoto toon to Saran Doumbia keɗoɗen bawɗi ɗi seeɗa garten. eywa yero mangara koto maɗa patumi ɗo Harouna jofniri ɗo hande cikkuɗa eɗen gandi lambo waɗin ɗo saaha ruttitima caggal no feewi saabu noon fitinaji jiitenoɗe hen wamboɓe e walloɓe witeɓe sponsor en jaltini hen juuɗe mumen mawɓe entreprise aji gonnoɗe e Sénégal puɗɗi hen rostade joni yiyama woɓɓe immoɓe caggal leydi neni garta cikkuɗa hande eɗen gandi kadi wonno ɗo ko CNG waylama joni wattama fédération de lutte ɗum fof koye wayloji ɗi ganduɗa gaddama nden dande hani jokkede alhaali o tan yalta keeri leydi Sénégal ngoɗo sippiro. aɗa andi soɓe mbaylari soɓe continue e lawol ngol ɗo moɓe ƴetti maya ha aduna o foof anda lambe Sénégal maya ha lambe Sénégal yetto Mali yetto Burkina duuɓi nogas caggal aɗa anduno MMA a andano ɗum duuɓi nogas caggal aɗa nana
no boxe tay a nanata no boxe tay hande boxe tay MMA ɗiɗon fof jeeyi ha jettima to jetti ɗo leyɗele mumen koɓe ittude kala ko tufni hen kala ko tulmi hen pour yoɓe mbat yo yoot yo feew ha yimɓe fof ngara canal ari hande mi ruttini men noon duuɓi 15 nogas caggal par ce que min ɗo France mi yeeɓi ɗo Bombardier kanko e Balla Gaye 2 ɓe cipiri ɗo mais ɗum ɗon ko 2012 mi anda hande to ɓe paami ko ɗum ɓe goni e fewdide yoɓe jokku oto ɓe gummo e lawol ngo ɓe goni ngol woto ɓe gummo e ngol lawol. Ibrahima Niang toon to arène national kawral ngal hol waktu ngal hani wadde e oɗo saaha beele kadi sippiroɓe ɓe ɓoorima ɓalli mabɓe jiyama walla Ibrahima Niang? ɓalli maɓɓe ɓe jiyaka taw kono noon andu tan eɓen heblade sippiro ngo hande banggal noon kala ko fati e hojomaji e minute aji koko toɗɗa e moni kala e sippirowo so waktu ma yoni ɓe nodduma andu tan o gonɗo modulo kanko noon kanko omo deeji kadi kanko adi kanko joni o deeji e nder dinguiral ngal wonta neɗɗo mo ganduɗa aɗa noddomo gam noon o sippire nonne kadi Sa Thiés andu tan ɗo e silme ɗo e yamde 19 maɗe sippir ɗo e dinguiral ngal eyyi ciftinen kadi ko ɗum sarɗi o wi Dieynaba Sow ko kawral ngal jofata yamde 19 guila futuro yonani ɗum ni mbeɗa andi ko fandare dogde wayne alhaaliji e caɗele e ndenagu e ko o nandi hen Dieynaba ɗum ko no mbiɗen ni ko caɗele ha joni sécurité o dogande yimɓe nde tawno en garti hen nani sa kala fitinaji ina jiiteno. Dieynaba hol jaɓɓal ngal ɓe ganduɗa ko wamboɓe ɓe kani jogade surtout so tawi kawral ngal joofi hotoɓe hen parcelle e hotoɓe hen gueji wawi nde tawno joni ngal joofo hayso tawi ngal daraki hewɓe mi ngal jootota. mbiɗa sikki jaɓɓal ngal ɓe joguino hen foof poti ɓeydade tengtinde saabu nden wonno tan ko nder men joni kam yalti hayso woni nden ne yitano toon hono ngol no wayni koko yalti wadde kala ko ɓe mbawi yoɓe mbaɗ ɗum hen to banggue kisal ngal gonɗa e teyre surtout kamɓe arɓe jinggude teyre deƴƴere kono kadi to banggue to wiyete ko réputation meɗen ani ko yeyde tawno windere nde ari hande aduna fof ne yeeɓa kawral ngal yimɓe gara kam timtade hen jiiya ko yoɗani wona hunde fewde ewa ɗum noon Ibrahima Niang yewtere men gasi min goppuma jokka e rewdade gaddana kadi bandiraɓe ɓe tonggol ko hani toon wadde enen kam ko ɗo katten e yewtere nde Ibrahima. a jarama Oumar Sow ko noon Arouna Deme anne a jarama Dieynaba Sow ko noon Yero Mangara anne ko noon tedduɓe sikki ala yontere fandi men duttide ngal ɗo kawral Saran Doumbia toon to karallagal ngal wondude e Cheikh Ahmadou Bamba Diop juuɗe moon punnama tedduɓe ha yontere fandi so gueno haaji